المباركة الطيبة التي أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يسلم بعض المسلمين على بعض بها، وهي تحية أهل الجنة في الجنة. جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأهلا بكم وسهلا ومرحبا في محاضرة معنونة بالتحذير من الوقوع في أعراض الناس. عنوان مهم ينبغي أن ينتبه له كل مسلم. أسأل الله جل في علاه أن يوفقني في هذا المجلس وفي المجالس الأخرى لما يحبه ويرضاه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi limugol anndataa no ɗi foti. Neema ɓurɗo mawnude on ko waɗugol en julɓe. O waɗa en yiɗuɓe diina. O waɗa en ɗaɓɓitooɓe ko o yiɗi o yarlii kon huutora. En yettii mo, en jarnii mo, ko kanko tagi en, ko kanko woni jeyɗo en, ko kanko woni reweteeɗo men on. Allaajo goo, goongaajo alaa sinaa kanko. O alaa ɗimmo, o alaa tokkal, o alaa nanndo, o alaa yeruujo. Ko kanko tun tagi, ko kanko tun ne'i, ko kanko tun kadi haana reweede. Hiɗen qirranoo mo ɗum, hiɗen gomɗini, hiɗen hooli, hiɗen tabintinnani mo ɗum. Hiɗen qirrani Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, o mo Allah nuli e meɗen. Hiɗen qirrani mo wonde ko Allah neli mo, ko o nulaaɗo, ko o ɓurnaaɗo, ko o nuliraa ko goonga, ko o nuliraa ko fii yen feewu, fii yen male, fii yen daɗu, fii yen aduna e ka laakhira. Hiɗen seedanoo mo wonde o yottino nulal ngal. Hiɗen seedoo wonde kanko woni timmoode nulaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen, nulaaɗo goɗɗo goo e annabaajo arataa ɓaawo makko. Yo Allah juulu e o Nelaaɗo meɗen, juula e sahaabaaɓe makko ɓen, juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah tawra kan diina jokkuɗen, Allah tabitin en e hoore makko haa o ƴettita en kadi e hoore makko. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonɓe e seedondireede fewndo ɗo, reenindiraaɓe e wonɓe e heɗaade. Yiɓɓe, haray ko saɗi mon ko tooli, on hiwraama ngo hiwraango ngo Lislaamu yamiri en hiwrondir hakkunde meɗen ngo annduɗon ngon. Wiɗen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yo Allah malnu en en fof, yo Allah hisin en, yo Allah yaafo en. Haray ko tooli e conférence mo faalɗen waɗde ɗo, laaɓal reedu ngal faalaɗen waɗande hoore meɗen e kala musiɗɗo heɗiiɗo. Yewtere nden ko honɗum? Ko at-tahdhiru min al-wuqu'i fi a'radi nnasi. Ko rentingol, hajindo, haɗa musiɓɓe julɓe ɓen e fii yanugol e tebbeeli yimɓe ɓen, e ɓalli yimɓe ɓen, e teddungal yimɓe ɓen. Rentingol julɓe ɓen hakkunde maɓɓe e julɓe ɗimmooɓe maɓɓe, hara on tigi jokkaali wirtugol ayibaaji makko e ellaaji makko e faljereeji ko woni e waɗde kon. Neɗɗo bee neɗɗo yona mo ellaaji ɗi o mari ɗin e boneeji ko woni e faggitaade kon kanko tigi. Oɗo mawdu, nde toɓɓere ɗo ko toɓɓere himmunde moolanaande Allah. Karamokooɓe ɓen yewti fii nde ko neeɓi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam atti yewtude fii mayre. Bal Alqur'aana on atti rentinde yimɓe ɓen fii nde toɓɓere ɗo. Nde no fota e yewtere, nde no himmi ko waɗi, wano Ibnul Qayyim o maakiri non, O wi, "Wa min aghrabil gharibi anna kathiran minan nasi yahunu alayhim tarku kathiri min al-kaba'iri min as-sariqati waz-zina wa shurbil khamri wa ta'ati riba, lakin yas'ubu alayhi an yatruka kalimatin yasiratin qalilatin fi irdi ikhwanihi, fa yaqa'u fi dhalika fil mahalik wa fil matahat." Ibnu Qayyim o maaki, o wi no jeyaa e ko ɓuri ŋalɗinde e ŋalawji ɗi, ko ɓuri hawnaade e hawniiɗi. O wi yimɓe bus no welani ɓe fii accugol bakkatuuji njani buy, wano wujjugol, wano jeenugol, wano yargol beere, wano ñaamugol riba. Ɗum no newani ɓe accugol ɗum, ɓe memata ɗum few. Hara kadi wurin ɓe ɓittaaki. Kono no satti e maɓɓe accugol konnguɗi seeɗaaji ni, ɗi ɓe woni e wowlude, ɓe yana e hurum e teddungal julɓe ɗimmooɓe maɓɓe ɓen, tawa ɗin ɗon konnguɗi waɗay haa ɓe halkoo. Tawa ɗin konnguɗi wonde goɗɗi e majji sinda yargol beere, sinda ñaamugol riba, sinda waggol zina. Nde toɓɓere ɗo, mo bee yo wattan fondo, waɗa yewtere nden wasi ko kañum tun wona e wowlaneede. Ko mettani en fii kon, ko welanno fii yimɓe attinooɓe moƴƴuɓe ɓen, si tawi waaju ari rentingol e boneeji, mo bee mooɓay wi'a ɗum ɗo ko min tun. Ko min woni ko faandaa ɗo. Tawa wi'gol min ko min woni ko faandaa ɗo, na wonde ma ko hollugol metteeɗe. Ko hollugol annde wonde ko ko waajaa ɗo, ko ko rentinaa ɗo, ko ko hulɓinaa ɗo, ɗi kambaaji wonɗi ɗo, ɗi ko min ɗi fewti. Sabu na ko non mi wa'i. Si tawi ko moƴƴereeji yewta, fayda on tigi huccino, hay si no waɗde ko moƴƴi, waawa si tawi ko woɓɓe goo ɓurɓe ɗum wonde e waɗde ko moƴƴi, ko ɓen woni ko fewtina yewtere nden. Wa nahnu bil aks, enen hiɗen e contraire ɗum ɗo, sens contraire few. Illa man rahima rabbuka, sina ɓe Allah yurma ɓen. Enen, si tawi fii jikkuji bonɗi, fii ellaaji, fii boneeji yewtaama, mo bee no mari ka transfert, naɓa sendana yimɓe, partage, ɗum ɗo ko kaari en, ɗum ɗo ko kaari, ɗum ɗo ko kaari wa'ini, ɗum ɗo ko kaari en wa'ini. O ɓattinata ko fes, o naɓita ɗum e hoore makko. Wa huwa ya'lamu fi qararati nafsihi annahu min dimnihi. Tawa le himo andi pellet hakkunde makko e wonki makko kin. Himo andi wonde ɗin ellaaji wowlaari ɗon fof ɗi woni e partage de jonna yimɓe ɓen, himo nder ton kanko kadi. Si tawi ko ko moƴƴi yewta fii muɗum, himo wa'i wa ɓeya, yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Hara on tigi no faala mantireede hay ko waɗaali kon taw. Mo faalaama mantireede hay ko waɗaali, so waɗi ko moƴƴi, on ɗon kam wowlataake ko haa honto o faaltayi ɗum wowle. Si ko moƴƴere nden o ɓanna ɗum e makko, si ko bone o bugo ɗum e yimɓe luttuɓe ɓen. Oɗo ella, nde nawnaare ɗo, allazi wasafahu kathirun min al ulama'i bi annahu da'un udalun musta'sin. Karamokooɓe buy no sifi ngu jikku ngu wonɗen e wowlude ɗo fii muɗum, ɓe wi wo ko nawnaare ronko daande. Nawnaare ɓurnde corona. Corona ne bali ko ari, yahay kadi. Kono nden nawnaare ɗon nde ardu fayda e banu Adama. Nde duumi, nde yaada e yimɓe kadi fayda haa ka qaburuuji maɓɓe. Nde nawnaare woni yanugol e yimɓe ɓen ka ɓe teddirta ɗon, itta, haɓɓito, itta e teddungal ngal. Sen ari taw ko wiyetee ird, al a'rad ko jam'u irdin. Al irdu yutlaqu ala al badani wa ala an nafsi wa ala ma yumdahu bihi al mar'u Wa ala ma yudhammu bihi al-mar'u, imma bi nafsihi, aw biman salafahu, aw biman yulazimuhu. Bi nafsihi, wadih. Wa bi salafihi, ka abaihi wa ummahatihi wa ajdadihi wa jaddatihi. Wa biman yulazimuhu, ka zawjatihi wa bintihi wa ikhwanihi. Ko wiyete ird, no wi'e ɓandu neɗɗo. Waqa fi irdihi, o yani e ɓandu makko ndin tig physiquement. Piyimo. No yana e wonki, si o waɗi ko mettata oya ka wonki, wonki makko kin sonjike, ɓe inna waqa fi irdihi. No wi'e ird, kala ko tawata ɗum ɗon si wowlama, neɗɗo on tedday. Ma si ɗum wowlama, neɗɗo on hoyay. Telen ka hoyirde si ɗum wowlama, wowlugol ɗum hoynamo, jaasinamo, waɗa yimɓe hutomo, ɗum ko wiyete kadi ko ird. Imma hara ko kanko tigi si ɗum wowlama e hoore makko, yimɓe itta e bote e makko. O yanay e gite yimɓe ɓen. O foygitoto e gite yimɓe ɓen. O jaasay e gite yimɓe. Teddungal makko ngal iway yeeso yimɓe ɓen few. Ma hara ko si waɗama e, ɗum wowlama e mawɓe makko ɓen. Si ko neɗɗo tedduno o, ko neɗɗo tedduno si innama, "Ah, ben on ko yaranoɗo beere. Ben on ko jeenaynoɗo. Ben on ko ni heɓira. Ben on ko wujjaynoɓe." Hay si kanko wattan ɗin ɗon fof, kono aray o heɓi hutaare yimɓe ɓen. Ko waɗi lasili makko on, geyngol makko ngol, bindere makko nden, daƴƴere makko nden memama. Ko noon si ko sonnaajo on tigi, sinnama ɓeyngu kaari ko jeenoowo, mais fottu e ɓeyngu kaari himo wondi e sagata. Ɓeyngu kaari nangidama e sagata. Haray on tigi teddungal ngal, a wiyete, an, ka o feƴƴa ɗum ɓe na andi suka on nangidano. Jeyaka teddungal ala tawa suka a feƴƴay a neɗɗo tedduɗo mo ko ba karamo kojo tawata suka njaati sengo ley wuddu ɓeyngu ma, wudere ɓeyngu ma, hara mo ndaare ɗon, imo andi yon kafi. Haray teddungal waɗaali. Ɗum ɗo fof ko ird wi'ete. Jon noon neɗɗo no jogii hurum, no jogii teddungal, no jogii ka o teddirta, no jogii ka o hoyfirta, ka o tawata ɗum memama tun haray o hoyi. So aybinama, o aybinirama ño'egol, ka ñoore, ñoore nden no jeya e aala ɓurɗo welde fi huutorgol, fi yanugol e irdu ko faandiɗen ɗo ko. Wona ñoore nden tun kono, fayda ko ɓurte ñoƴirde ɗo ka yewtere men ɗo ko ñoore. Ko waɗi ko ɗum ɓuri ɗuɗude hakkunde yimɓe ɓe. Yanoɓe, jokkuɓe rewɓe yimɓe ɓe no woodi. Ɗum kadi ko intihaku irdil muslimi, yahugol jokka ɓeyngu goɗɗo. Woni himo ɗon, woni o ala ɗon. Ɗum ko ittugol teddungal makko ngal non. No woodi wonɓe wadde ɗum. Tentini worɓe njombuɓe wondi e ɓeyngu muɗum haa wowtondiri e muɗum, acci ɗum ɗo yahi yaasi. Wonoyi dumunne. E ɗi alhaaliji fewndiɗi fewndo ɗo. Ɓen yimɓe buyno lontaade ɓe ka ɓeyguli maɓɓe ga no jokki ɓeyguli maɓɓe ɗin. Sonnaaɓe ɓe moodi mum alaa ɗo, ɓe rentiiɓe waɗugol bone ɓen ko seeɗaaɓe ni. Sonnaajo si tawi na mawɓe makko o wondi, wona moodi makko o wondi, wona mo o hulata ayni mo cukki gite makko ɗen e tuggi gite mum ɗen fayda e makko, e o zaman mo fewnuɗen ɗo, zaman internet, téléphone ji e vidéo ji e YouTube e ɗum ɗo e ɗum ɗo, rentiiɓe ɓen ko seeɗaaɓe. La, wi'en ko buy, kono no ɓe rentaaki ɓen kadi no ton. Ɗum no woodi wonɓe jokkuɓe sonnaaɓe yimɓe. Ɗum ɗo ko al wuqu'u fi a'radihim, ko yanugol e teddule maɓɓe ɗen. Kono no woodi ɓe Allah heɓi e ɗum, worɓe goo ɓe tawata ɓe jokka rewɓe few, kono ɓe daɗa nde nawnaare ɗa, ɗum ko al ghiba, ñoore nden. Eɗen anndi ko wiyete irdu taw, ko wonɗen yewtude fii mum kon, ko fii teddungal neɗɗo ngal, ko fii hima makko on, ko fii hurum makko on, ko fii wonugol aadamayankoyaagal makko ngal, tawata ko ɗo ko wiyete ko mokoba, mokobayaagal makko ngal ka timmirta ɗon. Si goɗɗo yani ɗon, e ɗum ɗon faalaama bonnude ɗum, ko ɗum wonde nge wolde ɗo fii muɗum hannde. Taw si ɗum no waɗde, woɓɓe no ño'ude yimɓe, bonna ɓe innde, haa tawa hannde kadi on ɗon, fayda yimɓe yiiɗo mo wo haray faalaaka mo hannde kadi. Si ɓe aami wowlangol mo kono, ɓe fewta ɓe wowla welɗi, o hucca tun ɓe inna, "Ana, a anndi ko o kaari wi en fii muɗum waɗi huunde kaari?" Rubba kalimatin hayyinatin fil lisan taf'alu afa'ila tabqa amad min az-zaman. No waawi konngol ngol tawata ingol weli wowlude, ka hunnduko yaltingol, ka hunnduko no weli fii haa feƴƴiti. Kono batte maggol on, ko ngol waɗata kon e boneeji, tawa ɗum no waawi duumaade zamanuuji, zamanuuji, tawa batte maggol iwaali few. Ngol konngol no waawi hara ko ka hunnduko ngol yalti, no waawi hara ko karambol ngol yaltinira, hara ko ko winnda, soit article, ma e deftere, ma e maqala, tawa ɗum ɗon batte muɗum neeɓay. Fii rentingol yimɓe ɓen e ɗum ɗo, on waajinoke en, o rentini en, hulɓini en. O wi en, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh." Allah wi, "Wota yoga e mooɗon ño'u yoga, wota on ño'indir." O wi'i, "Ene, goɗɗo e mooɗon no wela ɗum, hino yiɗi yo ñaamu teewu siɗɗo makko on, hara on tigi maayi?" Taban, lanndal kono jawaabu on ko la. "La ahada yuhibbu an ya'kula lahma akhihi maytan." Hay gooto yiɗaa ñaamugol teewu siɗɗo muuɗum si o laatike fure. Inne awa, kaari maayi fure, awa ɗaɓɓane en nebban e basalle. Taƴe jooni, waɗe, taƴe koyngal, min ko ka koyngal mi faala. Min ko ka junngo, ɗum sa'e ɓanne ñaame. Hay gooto faalaaka ɗum. A'udhu billah. Moolike Allah ɗum, rin ɓanndu fow e riɓay si ɗum wowlaama. Jooni non Allah hiɓɓindiri ɗum ɗon e ño'ugol mo e ɓaawo makko, wowla mo ɗi o wonda. Ma wowla mo ellaaji ɗi o wondi kono o yiɗaa ɗi wowlee. Jooni, ɗum ɗo no lanndi ɓay hadisaaji bus ara yewta en fii ñoore, fii ñoore, fii ñoore. En wi'i fayda konngu mawdu men ɗo hannde ko fii ñoore ɓureten ñooƴude e muɗum. Mbe annden taw ko honɗum woni ñoore. Nelaaɗo men lanndino, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o lanndino sahaabaaɓe makko ɓen. O maaki, "Atadruna mal ghiba?" O wi, "Enen hiɗon anndi ko honɗum woni ñoore?" Si ko enen inna, "Hii, miɗo anndi." Ɓe wi, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah e Nelaaɗo mum on ɓuri anndude. Ta taw ɓe wi'a ɗon jooni meɗen anndi, Nelaaɗo fanka tawa no woodi no ko ɓe anndi e mum, kono no woodi buy ko ɓe anndaa. Si karamoko ma lanndike ma, "Ɗa anndi huunde kaari?" Wonde wi'u a anndaa, hay si ɗa anndi, no gasa o ɓeydante e hoore ko anndunoɗaa kon. Ɓe wi ko Allah e Nelaaɗo mum on ɓuri anndude. O maaki, "Al ghibatu Dhikruka akhaka bima yakrahu. O maaki ko woni ñoore ko a wowlugol siɗɗo ma on ko o añi wowleede. Ɓe ŋalɗi, ɓe inni, "Ara'ayta law kana fi akhi ma qultuhu?" Qala, "In kana fi akhika ma qultahu faqad ightabtahu, wa in lam yakun fihi ma qultahu faqad bahattahu." Ɓe landi ɓe inni, "E nene laaɗo, si tawi non o siɗɗo am mo mi wowli, ko mettata mo kon e ɓaawo makko, ko o añi wowleede kon. Si tawi non ko mi wowli kon hara ko goonga, ɗum himo wondi e muɗum. Mi inni mo on ko lappo kini, tawi le kinal makko ngal no lappi. Mi inni mo ko mollo sukundujo, tawi le mo molli sukundu. Mi inni mo ko ɓaleejo kaanuɗo, tawi le mo ɓawli mo kaani. Mi inni mo ko daɓɓel, tawi le mo raɓɓiɗi. Hare ɗum kadi ko ñoore non. Ɓay mi tooñaamo, pellet, koko woni e makko mi filli, e ɓaawo makko." Ɗaɗo maaki, "He, si tawi ko wowluɗa siɗɗo ma kon no e makko, hara a tooñaali mo, ko ɗo haray a ño'ii mo. Amma si a wowlii mo ko o wonda, ɗon haray a feni e hoore makko." Buhtan, fefindagol, fena, moƴƴina. La ilaha illallah. Inna majalisana mu'attaratun bil ghibati wan namimati wal kadhibi, sawa'an ala ikhwanina, bal wa ala al ulama'i wal umara'i wash shurafa'i was salihin. Jooɗorɗe men ɗen, grand place ji men ɗin, sinaaɓe Allah yurma ɓe, tumbondire men ɗen, weddodugol en ɗe, ɗi jondeji meɗen, ko ɗi urnirte ko ñoore. Ko ɗum ɗon woni ataya on, ko ɗum woni bonbon mureteɗo on, ko ɗum woni parfum parfinorteɗo on, ko ɗum woni pomme je ɗen e lemunneje ɗen e mango on. No fanɗi ka yimɓe ɗiɗo ɓe tumbondirta, ɓe jooɗo, ɓe wona ɗon leere ma minti 30, bal hay minti 10, tawa goɗɗo e maɓɓe ño'aali siɗɗo mum. Kara han, ɓe jooɗo ɓe wola fi probléme ji maɓɓe kamɓe ɗiɗo tun. Mo be wowla andeji muɗum e programme ji muɗum. Tawa wi aali kaari en, ɓe no waɗi ɗum, ɓe no waɗi ɗum. Ɗuuɗa. Ko homɓe yanete e muɗum e ɗe tolande meɗen wowle ellaji muɗum. Fayda ko yimɓe ɓuraɓe teddinede ɓen, karamoko ɓen, e lamɓe ɓen, e tedduɓe ɓen, bal e yimɓe moƴƴuɓe. En wowloya yeeso ko honɗum fayda si wattanama ele ko honɗum defata goɗɗo o wonugol e wowlugol ellaji yimɓe. En aroyay ɗum yeeso. Anden, nde ɗo ñoore, nde Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wala yaghtab ba'dukum ba'dan," wota woɓɓe e mon ño'u woɓɓe. Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama no tentin ɗum e makuji makko. No andini wonde nde ñoore nde wonay sabu neɗɗo on o lette ka qaburu makko. Kama warda fi Sahih Muslim, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam marra bi qabrayni aw ala qabrayni. Wa qala innahuma la yu'adhabani. Wa ma yu'adhabani fi kabiri. Amma ahaduhuma fa kana yamshi fi namima aw bin namima. Wa amma al-akharu fa kana la yastanzihu min al-bawli aw la yastatiru min al-bawli. Ya subhanallah. Nelaɗo rewi takko qaburuji ɗiɗi, ɓay o feƴƴi, o maaki ɓe belnaɓe ɗo ɗiɗo hiɓe lettede. Ɓe lettiraka fi hunde njande, mana hunde mettunde accude, hunde tiiɗunde. Wona sabu ko tiiɗi ɓe lettira. O wi sabu goɗɗo e maɓɓe kañum ko egginenoɗo haalaji hakkunde yimɓe, bonnidira yimɓe, fena fenta, ko wiyete ko fena fenta, fena wadda kawte. Ɗa andi ko kaari wiima. Ɗa andi no kaari wa amma. Ɗa andi ko sifa ɗum. Ko ɗa andi na ƴetta ɗo haala naɓa ka to. Ƴettoya toon kadi artira ga. No waɗa ɗum woni mari jaawal, no sacca ɗon. Ƴetta ɗo egge naɓa to. Ƴetta ɗo huwa an namnama huwa naqlul kalami ala wajhil isa'a. Ko eggugol haala kono hara ko honno on tigi eggiri haala kan. Ko fii no bonnidira hakkunde mo haala kan egga e mum on e mo haala kan naɓana on. Sina ɗum eggugol haala, ɗum na ella. Piiji ɗi fof ko eggete kon hakkunde yimɓe ɓen kon. Ko goɗɗo a andata, a tawataake ko woni e wadde nokkel ɗin fof. Ko yimɓe tawete ara wowlane. An kadi ko tawaɗa nokku o wowlana woɓɓe go ɓe tawaaka. Kono si tawi wona fii yo bonu, ɗum wiyataake hara e ñoore. Aɗa maaki, "La yadkhulu jannata nammamun." O ɗo fenowo egga haalaji fenaade, egga fii bonnirgol hakkunde yimɓe, o naata aljanna. Laaɗo maaki, o ɗo goɗɗo e maɓɓe, wona ɗo letta gaburu mum ɗo, kanko golle makko ɗen nun, no jeeyano e golleji makko ɗen, golleji makko ɗin, eggugol haala fii bonnirgol hakkunde yimɓe. O wi, amma oya, kanko o laɓɓintinano ko e bawle. Fayda, si o bawli, hakkitande makko ala fii yo laaɓu. O honkay tun o watta ka saakun ƴaara ton haa no wattiniroy wo. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maakanin fii anndugol wonde teddungal neɗɗo ngal ko hiwetengal. Wona yanete ɗum e muɗum tun duppite. O maaki, "Kullul muslimi alal muslimi haramun. Damuhu wa maluhu wa irduhu." Laaɗo maaki julɗo on o foppu makko e hoore julɓe ɓen himo harmi. Julɗo on hakkunde makko e julɓe ɗimmo e makko ɓen o foppu makko himo harmi. Ƴiiƴam makko ɗan no harmi, wona e ɗan hibbe. Wona yo barmine, itte sikke yo ware. Jawdi makko ndin, wona yo jawdi makko ndin ƴette, tawa na e hoore wela e makko. Wona yo ndi wujje, wona yo ndi détourne, wona yo ndi jatte, wona yo ndi ñaamire moofo maafa. O wi, "Wa irduhu," e teddungal makko ngal. Ka o mantirte ɗon, wona yo yakkire ɗon. Ka o teddirta ɗon, wona yo hoyir ɗon. Wona ƴettugol ellaaji makko ɗi yaltina waɗa publicité, naɓa ka Facebook. En jantoyto si Allah jaɓi. Ka lannode yewtere meɗen, wonde no woodi ko ittintinna e nde ñoore. No woodi ñoore goo karama ko ɓen ɓe wi'i hii. Tigi tigi, ɗum ɗo ko ñoore kon, ɗum ɗo ella ala. Sabu na boneeji si ari, tawi be goɗɗo e majji ƴette, ko ɓurɗo fandude on ƴettete. Iza tazahamat mafsadatani, wa kana la budda min irtikabi ihdahuma, fa yurtakabul akhaffu minhuma. En aroya e ɗum ɗon, inchallahu. Oɗo hadis mo jannguɗen ɗo ko ka Sahih Muslim o woni. "Kullul muslimi alal muslimi haram, damuhu wa maluhu wa irduhu." Neɗɗo on o fop makko, himo harmi ka yane e muɗum, ka ƴiiƴam makko, ka wonki makko, e ka jawdi makko, e ka teddungal makko. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o ne'i sahaba makko ɓen, o ne'ori en ɗon. Ñande goo o maaki, "La yuballighuni ahadun an ahadin min ashabi shay'an, fa inni uhibbu an akhruja ilayhim wa ana salimul qalbi." Ma ahsana hadha al hadith. Laaɗo maaki, wota yottintinnu e an hay gooto fii ko sahaabaajo an waɗi. Ara en Nelaaɗo anndi kaari, kaari ko o wii ko huunde kaari, ko o wiino ma ko huunde kaari, position makko on tele ma ko huunde kaari. Tamo yottintinna e an e ko sahaabaaɓe an ɓen waɗi ella. O maaki fii honɗum? O maaki, miɗo yiɗi mi yalta ka ɓe woni ɗon, hara ɓernde an nden no hisi, no laaɓi pos. Sabuna Kala arɗo yeetima wonde kaari no monanima, kaari no waɗuma hunde kaari, kaari no wiima hunde kaari, kaari ko ni o ƴettama position. So on fotti tun, ta e ɓernde ma nden laaɓanamo. La yaslamu lahu qalbuka. Ɓernde ma nden haray hisanamo. O wi, "Miɗo yiɗi, nde miɗo yaltita e sahabaɓe amen, hara ɓe fof miɗo weltori." E ɓe wi, "Annaqilu huwa aswa'u min alqa'il." Egguɗo konngol bonngol ngol, naɓi yeetoyi wowlaaɗo e mum on, on ɗon boni, bonni ɓuri wowlunoɗo on. Sabu na jooni si goɗɗo wowlima konngol bonngol e ɓaawo ma, goɗɗo inama, "Anndi on ko fattujo," taw na a fattujo few. "Anndi on ko jeenoowo, anndi on ko gujjo, anndi on ko bonɗo, anndi on ko ni e ni e wayi." Hara a nanaali few. Hakkunde ma e makko nun hari ɗon weldi. A nanaali wonde o wowlima ɗin konngol. A hewta yarɗa jalna mo ɗa welti. "E, jarama de, tanala, e, alhamdulillahi." Kono si goɗɗo egganima ɗin konngudi, "Ha, min miɗo tawa hanki, ha kaari wima hunde kaari, wona bi halal." Honɗum? Halas. Yughilu qalbak. Ani ɓernde ma nden o huɓɓinde hande kadi. Hande kadi ala ko mijantoɗa o yasi na tanaji tun. Idan, ko ɗum waɗi Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki ɗum ɗo, o hadis ɗo no ka Sunan Abi Dawud e ka Sunan Tirmidhi. Ko Abdullah ibn Mas'ud on ko fillimo. Ka anndingol e wonde ñoore no gasa ko wowluɗaama kon haray mo wondi e muɗum, kono so tawi a wowli e ɓaawo makko tawa so tawi himo alaa ɗon o seytinay. Ñande goo, nene men Aisha, tawi mo wowla fii, siina makko Safiya. Tawa ne anndi koni hakkunde siiniraaɓe. Aisha o wi, "Hasbuka, hasbuka min Safiya kada wa kada." Yani annaha qasira. Hiya tani annaha qasira. Aya, yoni, yoni, yoni tun, woni yoni tun, ko daɓɓo. Nelaɗo, e ɗum gayni, e kerna, ana non ko daɓɓo. Ɗum non tun yoni, ana ɗum tun yoni ella. Wana yoni, ɗum non yoni ko tawa yiɗamo. Honno laaɗo jaabimo? Laaɗo maaki, "Takallamti aw qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajathu." La ilaha illallah. Nelaɗo maaki, a wowli konngol, konngol, kalima, konngol. Ɗum na ko juuti. O maaki ngol konngol, si ngol ƴettanoma, ngol untama e maayo, baharu. Ngol luɓɓinay baharu on. Hara joni, hara konngol ngol wattama joni wano konti soɓe. Si untama e maayo, ngo fof ngo wudday, ngo fof ngo luuɓay. Yani, konngol ngol hewtay ajza al ma. Jilodira e ndiyan ɗam fop, hakken konngol, konngol ngol mawni. Ɗum ɗo ko watta ngol yila. Taban ɗin enen ko, ɗin ko sama kala jogol. On daɓɓe, ngel no raɓɓiɗi. Ngel juuta, ma yi, ɗa coolo caala. Dari, o e ba'i muɗum. Dari o e ko ɗokko. A yari giti gin no wayi. A yaali noppi on no pampi. A yaali kini on. A yaali on no waɗi hunde kaari, hunde kaari. A yaali ko laƴowel. A yaali ko ni ngel wayi. A yaali no on ɗum waɗirta hunde kaari, hunde kaari. Subhanallah. Gharaib. Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fewndo ko o ƴeeŋina dow ga, o yi'oyno none yimɓe buyno lette. Lamma urija bihi sallallahu alayhi wa sallam ra'a asnafan min annasi yu'adhabun bi mukhtalifi al adhab. Laaɗo ɓawi o ƴeeŋinama dow, o holloyama yiite ngen. O yi'uno yimɓe yiite ngen, tawi no ɓe lettirte non ko noneji sertuɗi. Al jaza'u min jinsil amal. Kono golle wawi wo ko non joddi wa'ata. O wi, min riwayati, Abi Daud. O wi, Famarartu bi aqwamin, aw bi qawmin, lahum adfarun min nuhasin, yakhdishuna wujuhahum wa sudurahum. Faqultu, ya Jibril, man haula'i? Qala, haula'i alladhina ya'kuluna luhuma an-nasi wa yaqa'una fi a'radihim. O wi, kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o yahi o rewi e yimɓe goo, ɓen ɗon yimɓe ko honɗum ɓe wona e lettireede? Ko ɓe mari peɗaali, peɗaali ɗin ko sila, peɗaali sila. Hiɓe siifira peɗaali ɗin geese maɓɓe ɗen e ɓerɗe maɓɓe ɗen ɗo, ɓe nan wara ni, ɓe siifa. Ɓe siifa, ɓe siifa. O wi, mi wi Jibril, ene ɓee ɗo kadi ko honɗum ɓe bonnuno haa tawi ko ɓe lettite ko peɗaali, saafante peɗaali, sila, ta ko ɗum ɓe siifirta geese maɓɓe ɗen e ɓerɗe maɓɓe ɗen. O wi ko ɓe wonno ñaamayɓe tebbeeli yimɓe. Ko moko domoɓe ɓen ni. Ɗo faanaka moko domoɓe ya, ɓe wiyete ɓe Libéria ɓen, ƴetta en ɓe yimɓe taƴa yimɓe, waɗa e wure hun, waɗa basal e nebban, sa'a ƴakka. Na ɗum dey. Ko faanda ɗo, ko ño'aynooɓe yimɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala sifani ken wonde ño'ugol goɗɗo no wawi fayda wa wallingol mo taƴa, so maayi ƴakka tewo. O wi hiɓe yana e teddule yimɓe ɓen, hunca hurunji yimɓe ɓen, janto ayibaaji maɓɓe ɗin, hoyfina ɓe, bonna fii maɓɓe, bonna teddungal maɓɓe ngal few, haa tawa hannde kadi ɓen ɗon ɓe kontaaka hay huunde e nder jamaa o. Ɗum ɗo ko wattangol fondo, ngal ɗenngal, ngal ɗenngal tana maggal on no ɗuuɗi haa feƴƴiti si tawi ngal jogaaka. Ɗen anndi hadis on no ka Musnad Imam Ahmad, ka Sunan Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah, far defte hadis ɗen fop, so wonaa Sahihayni no addi. Ɓe addiri alfaz mutaaddida, nokku goo ko hadis on, ko Muaz ibn Jabal en ko fillimo, radiyallahu anhu. Muaz, fewndo ko ɓe iwtano Tabuka, Gazat Tabuk. Ɓe ari haa ɓe ronki, ɓe fowti, tawi naangen wawñi, wiye wawñi, maanaa nge ñaaɗi moƴƴi, nge wuli. Laɗo maaki fowtoɗen. On tumaati yimɓe saaki non mo ben ɗaɓɓa ɗowdi ka wona. O wi kanko Muaz, mi ɗaɓɓoy ɗowdi haa mi tawi, mi heɓi ɗowdi, ɓay mi fowtike seeɗa, mi ɓinni, mi ndaari ko mbon takko an ɗo, mi tawi ko Nelaaɗo, Nelaaɗo tun. Min ne yo, ɗo ko occasion. O ɓattori doy, o wi Nelaaɗo, mi faala ya yeetlan ɗo, ko naadata, golle naadari lan aljanna, dandan mi yiite. Amma ki, he, Muaz, a landike fii ko mawni. Kono non no hoyani mo Allah hoynani. Rewa Allah hara shirkana Allah hay huunde. Juula, hoora. Nokku goo o wi itta zakka, nokku goo o wi hajja. O wi, a accata mi ɓeydane ka moƴƴereeji heɓorta. O wi, o lintani mo ɗon wonde sadaka no ɗannina tikkere Allah. Ko dalil kadi wonde neɗɗo on ko julɗo. O wi julde nden ko nden woni tugalal lislaamu ngal. Waggol jihaadi fi sabilillahi ko ɗum woni meelel on dow. O lintani mo ɗon piiji bus ɗi o haani waɗde. O sakkitoro wiide, "Amsik alayka hadha." Riwaya, o sappi. Nokku o wi, "Amsik alayka lisanaka." Jogoɗe, o wi, "Ala adulluka ala mulaki dhalika kullihi." O wi, "Accatano mi yeeto ma ɗum ɗo fof ko linta ɗo ko fof fii julde e korka e hajju e sadaka e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko honɗum komandi ɗum ɗo fof tawa ɗum bonaali, hara bonata?" O wi ko ya jogito ɗenngal ma ngal. So wonaa ɗenngal ma ngal, ngal ñaama e julde ma nde, ngal ñaama korka kan, ngal ñaama zakka on, ngal ñaama hajju, ñaama fof. No ngal ñaamirta bara bara ni, ko ni ngal ñaamira baraaji ɓuri ko ngal ñaamata bara bara.